assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno en garti e windande men wattore 13. Hande noon eɗen janga sintoyɗo. Ay sintoyɗo ene nanduno e sinara o. So teskitima ay sinara o alano toɓɓe. Ko ni noon mbinomi ɓe battir siñiƴe o. Toɓɓe ɗe gitton ha laaɓa ceer wonta siñiƴe. On saha mbaɗon ɗo pottal ngal keɓon sa. Les won keɓon si, ɗo keɓon su, ɗo keɓon as, ɗo keɓon as. Ayɗo ɗo wayni windan 12 ɓiire nde ko ni mbattirton ɗum gitton toɓɓe ɗe. On paamide no ɗo wayni ɗe ɗo joyi no ndewnir ɗo ni windande 12 ɓiire nde ko ni mbattirton ɗum ha ngay noon toɓɓe ɗe giwa hen, masde ɗe gona hen. Portal ngal wona sa, les wona si, turangal wona su, kol wona as, kowal sidda wona as. Hande noon toɓɓe ɗe ne hen waylima wonti cha cha, ay ko co e h ndenni woni ch, ay awo masira wiya cha, ɗo ko cha. Les o wona chi, ay co e h ko cha, wona chi. Ay ɗo chu, ay ɗo ko as, ash, ash, ɗo ko ash. Ayde ɗum ɗo woni cha, ɗo woni chi, ɗo woni chu, ɗo woni ash, ɗo woni ash mo sidda e kowal. Ɗo ko chan, ɗo ko shin, ɗo ko shun, ɗo ko cha, ɗo ko shi, ɗo ko shu, ɗo ko she, gasi. Ɗo ko cha, ɗo ko shi, ɗo ko shu, ɗo ko ash mo kowal, ɗo ko ash mo sidda. Ɗo ko chan, ɗo ko shin, ɗo ko shun, ɗo ko cha, ɗo ko shi, ɗo ko shu, ɗo ko she, cha, shi, shu, ash, kowal, ash, sidda. Ɗo ko chan, ɗo ko shin, ɗo ko shun, ngara pooɗa cha, shi, shu, she. Ɗo ko cha, ɗo ko shi, ɗo ko shu, ɗo ko ash, kowal, ɗo ko ash mo sidda. Ɗo ko chan, ɗo ko shin, ay ɗo ko shun, ɗo ko cha, ay ɗo ko shi, ay ɗo ko shu, ay ɗo ko she. Ɗo cha, ɗo ko shi, ay ɗo ko shu, ay ɗo ko ash, ɗo ko ash, ɗo ko kowal, ɗo ko sidda. Ɗo ko chan, ɗo ko shin, ɗo ko shun, ngara pooɗa cha, shi, shu, she, cha, shi, shu, ash, ash, kowal, sidda. Chan, shin, shun, cha, shi, shu, she. Ɓamtu cha, cha, kala ko wayni cha, kala ko wayni shi, kala ko wayni shu, kala ko wayni ash, kala ko wayni ash. Ɗo ko kowal, ɗo ko sidda. Kala ko wayni ko chan,
kala ko wayni ko shin, kala ko wayni ko shun. ɗo henne sha, shi, shu, she. ɗum ɗo so ɗiggi a serti e shin toyɗo masaɗo qur'ana dow ha less ko jangete hen e masɗe shin ko ɗo haaɗi. ɗo tan mbawata teskoɗa ɗum ɗo alluwal ma 13 ɓiiwal ngal jangangal ɗigginangal pamangal a wawa ƴeewa pamɗo ngal ɗakkoɗa sara makko o holluma o walluma jiya lawol. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah ren ko musidɗo mon giɗo mo saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi bil alamina. on jarama wassalam. balle mon e jingere mon e numéro gandaɗo 77 906 14 81. mbason wiide on jarama tan jokke golle ko jokken golle mbaɗen hen balle men jokken golle. on jarama wassalam.